eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde e juurade ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal garti kadi e rokkirde windande wonde ñaguinoɓe yo pirtane laɗif ay laɗif o woodi hen ko laam e ɗa koyngal e jubriya e faa jorɗo karfeje nayi goni ɗon ɗum sawi waɗa nayi yesso ɗo mbasa wiide laam capantati ɗon ko karfe limata mbiya laamu mbiya goo ɗa o ɗiɗi ya o tati faa o nayi wona karfeje nayi binda nayi yesso ɗo ƴetta laamo innirte ko laamun hawrata ko capanɗe jeeɗiɗi e gootel ay ɗa koyngal mbiya ɗa hawrata ko sappo e goo ay jubriya o woni ya sappo e ɗiɗi limata mbiya fa woni fa jorɗo woni fa wona capanɗe jeetaɗiɗi sa rendini laamun ɗa ya fa rokkuma temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom on saha noon garnana laɗif laam capantati ɗa koyngal jeenayi jubriya sappo fa jor capan jeetati rokkuma temedere e nogas e jeenayi joni noon ndendina nayiɗi pawa ɗum e temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ɗe pawa ɗum e temedere e nogas e jeenayi jippina rokkuma temetati e jeenayi on saha sa windi Allahu capanɗe jeegom e jeegom sa windi jami'u temedere e sappo e nayi sa windi latifu temedere e nogas e jeenayi ndenon Allahu o e jami'u e latif ɗeɗo ille tati garti gonti temetati e jeenayi latif o waylima an ƴetti baydirgal mbaɗɗa hen ha wayli ko ni karfeje dogirta e nder inɗe Allah he joni noon kadi laɗif o waylima wonti Allahu jami'u laɗifu on saha sa ari saɗa wirda ko laɗif o birdata no birditamo ƴettu jeenayi tati ɗi ndendinta wona sappo e ɗiɗi rokkuma balɗe ɗe tati e gotel e ɗiɗi tati ƴeewa sadak ko faate tati ko mbawɗa sakkade tati muɗum yalta joni noon sa ari tawde a hollama lowdi ndi no sañori ha yalti woni temetati e jeenayi nde wonno jinno waɗen ɗo ɗum ko alluwal to woni to mbawon yiide ne mbaɗirami ɗum kono hande mbeɗa faaɗa seeɗa ɗum saabi mi wawata waɗirde ɗum jiɗimi ni kono ni kam an jannguɗo ganduɗo paamɗo o aɗa andi ko jiɗmi haalde ko e ko jiɗmi fammindema ko on saha ƴetta haatimere nde ndiidande mbaɗa musallas naatira kursiyu ma capanɗe jeegom e ɗiɗi wonata ɗon ɓeyda gotel mbaɗa ɗum e naari yuhe ɓeyda gotel mbaɗa ɗum e qalam he ɓeyda gotel mbaɗa ɗum e turabiyu he ɓeyda gotel wona capanɗe jeegom e jeegom ɗe lumbima e nder ɓuɗbu he ɓeyda gotel mbaɗa ɗum e suuduma hawa iyu he joni noon ƴettata ko suudu hawa iyu ko woni ɗon ko
e ko woni suudu naari ko ndendinta rokkatma ko 150 gusta ɗum e nder 300 ɗe 390 ɗe gustata hen ko 150 ɗum woni suudu ma wondu naariyundu e suudu wondu hawayindu ko rokkuma ko ustata ɗum koye nder 190 keddoroɗa 179 ɗum lombata e suudu ma suudu wiyetendu lawhu ɓeyda gotel nawna ɗum suudu ma'iyu ɓeyda gotel nawna ɗum suudu arsh wonande timmi wontan kadi wonti allahu jami'u latif bange ma ñama tati ɗi e hakkude ɗi e sara bange ma nano on saha noon ƴewata ko woni e suudu naariyundu e ko woni e suudu qutbu ko mataw ko 129 rokkum latif jahana limore wonde e suudu turabiyu e suudu qalam mataw woni ɗon ko 129 latif garana suudu kursiyu e suudu hawayi sarini ɗum mataw ɗon rokkatma ko 129 latif nde ko latif o kañum nanna hen in sañira noon ko rabbi habli malan jazilan bi haqqi mikail ɗum so tongama e rokkuma allahu laabi jeenayi allahu laabi jeenayi kañum tongirɗa rabbi habli malan jazilan bi haqqi mikail tongata ko 594 tonga allahu laabi jeenayi ɗum woni nder haatimere he suuɗi e nder heen anon sa ari mbidata ko laɗif kalde pinɗa mbaɗata ko fatiha laabi ma 4 salatul fatihi soɓat ma jeeɗiɗi janga ya latif laabi jeenayi ya laɗif 300 wona a waɗi 3 bencita mbatta kadi 300 mbaɗa 9 jippina salatul fatihi ma 22 so gasi kadi mbaɗa ya allah 66 ya jami'u 114 ya latif 129 kadi mbaɗa mbinmami ni gadorɗa ya allah o mbaɗa 6 kadi gayna bencita 6 mbatta 6 ngara ya jami'u mbaɗa 4 ma sappo ma temedere ma bencita 114 ngara ya latif mbaɗa 9 nogas temedere bencita 100 mbaɗa nogas mbaɗa 9 salatul fatihi kadi arta kadi nogas ɗiɗi ɗum ɗo gollete balɗe 12 ƴetton kadi mbattana nder ñooke moɗon mbatto nder ñooke moɗon ɗum ɗo kadi ko onon jeeyi mi jeeya kala mo Allah yiɗi hen ƴettana hutoroyo wonande onon joom ñooke ɓe oɗon paami ko kalmi ko mbaɗiron no mbirumi on ni mon jii ko woni hen ko e nafoore yo Allah waɗa hen wuneji keɓon hen ko ɓuri ko heɓete hen ko e moƴƴereji arsugue ɓamtara yaajede ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin jinno waɗɗum alluwal taw mbaɗa winde oɗon jiiya kono noon alhaali hande rokkirani noon ko eɗen paaɗa seeɗa ɗum saabi to mbaɗirimiɗa ni henne yettoma an joom ñooke o ƴettitaɗe mbatta nder ñooke ma a ƴetta ɗum dowra ɗum Allah aɗa faandi hen ko fandete hen koye moƴƴereji aduna e lakara
ha fama hen fo noon noddu 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li hatta noon mamo neldun hatimere nde banggue mbawon yiide no mbiɗumi ni taw on tampata on ganata taw aroɓe ɓe tampinta kam tel wassalam.